Yo Allah waɗu barke Fuuta Jallo, okra Alhaji Sellu Laam, okra balɗe jalla e laaja Sellu Alaba, amin. Wo sa yi mawɗo huɗa, mawɗo wakkiliɗo, a yi mawɗo huɗaɗo, mawɗo Mela, on jaaraama, naala ton. Mawɗo Mela, min mi haalnay on huunde wootere. Ɓay Allah waɗi Paykun Saare ko baammum, onon yimɓe e ɗuuɗde Lagine, opérateur économique e ɗuuɗde Lagine. Min alaa ko yewten. Min mi waajoto on Paykun Saare. Min inon ɗo, mi wonaa mone Paykun Saare. Parce que mi avertisu mo. Mi wowlan mo goonga. Paykun Saare, min a suwetti lan. Allah e mi ukko ka ndiyam mi maaya. Min mi suwettata mo ko boni. A suwetti lan. Allah e mi nange, mi rapatrier Lagine, mi naɓe, mi soke. Mi suwettata mo ko boni. A suwetti lan nawnaare. Hein? Min mi suwettata mo ko boni. Est-ce que a faami? Min en tant que frère, en tant que ƴiiƴam gootal, en tant que yewtuɓe e ɗemngal gootal, mi waawataa ma suwettude ko boni, kono mi wowlante goonga. Est-ce que a faami? Mi wowlante goonga. Ɗii vidéoji ɗi waɗɗaa, ɗii konnguɗi ɗi yewtuɗaa, ɗin Mamadi Doumbouya e membre de CNRD, ɓe fof ɓe sutiiɗi, ɓe yiiɗi. Hinaa feetuɓe. Ɓe feetaaɓe haa ngaaka, si no feeti, si no feetinkini ko onon. Onon blogueur, wi ko blogueur yeyti poy Lagine. Ɓen no mari hakkil. Ɓen ko jannguɓe non. Est-ce qu'on faami? Ɓay non onon on jannga, c'est-à-dire on alaa kadi gollitirde hakkille mon ɗe, on alaa gollitirde needi mon ɗi, on ukka e hoore mon erreur. Sinaa ɗum, ko wonɗaa Sénégal, hiɗa vivre de vie ma paisible. Kala ko heɓuɗaa, yondinoɗaa e hoore ɗum, fawɗaa e Allah. Annditaa alaa ko ari lutti ka aduna ɗo. Chaque chose a son temps. A fuɗɗii yimude marsaali, resti miijo. Ittu musique ko mari ɗi. Est-ce que a faami? Marsaali, mais jokka laawol ma fawɗaa e Allah. Jokka ko wonɗaa waɗde kon. Hara créanaali ma hoore ma tampere, créanaali ma hoore ma problèmeji. Est-ce que a faami? Parce que min, sa yi mi avertissima ɗo, c'est parce que miɗo anndi, sa heɓi ɗo erreur, na ɓe wonɓe ton, ɓe wonɓe ton, fof wonɓe makko commenté, ɓen hay gooto arta soutenir ma ɗo. Hay gooto arta mapano ma ɗo. Min sa nanngama joué am, mi mapoto. A faami, sa heɓi ella, mapoto. Hein? Asi King o mo yetta, o Asi King yawɗo ton o. Asi King so waɗi si yehi la Guinée. Hein? CNRD alana mo confiance. Ko ñande yetta o muti ɗo tun woni a annda. D'abord o arrêtiri yimɓe PD ɓen. O arrêtiri ɓen ɗon. A sikkude ɓe jaɓay ɗum? Ka o arrêtiri ɗon, yimɓe, enno, ɓeyngu Charles White on arrêtiri mo. Naɓi jonni mo kanko. Asi King o defi, o waɗi toon vocalji ɗin. Hein? A sikkude ɓe sutaaki ɗum? Ka o wi'i ɗon Ammara no reedini ɓiɗɗo kaasori on. Hein? A sikkude ɓe anndaa ɗin? Ɗii vidéoji ɗi waɗɗon, ɗii vidéoji ɗi joggitiɗon, ɗii vidéoji kam, pardon, ɗi communique ɗon foppu ɓe yiwde. Ɗii vidéoji ko watten fof hiɓe ndaarude. Ɓe feeta, ɓe haangaaka, ɓe ala, ɓe anndi saay ko wonnuɗen ko. Ko wondunoɗen, hiɓe anndi ko wowlayno ɗon ko. Est-ce qu'on faami? Hiɓe anndi konnguɗi ɗi liɓayno ɗon ɗin ka wonduɗen. Hein, ka wono ɗon ko opposition, hiɓe anndi konnguɗi ɗi liɓayno ɗon ɗin. A ko ko wonɗon liɓude opposition on ni, kamɓe ɓe haataaka e ɗum. Kamɓe ɓe surveille on. Ah, Soumaria. Kamɓe ɓe surveille on. Ɓe aynu on. Est-ce qu'on faami? Ɓe aynu on. Hein? Fewndo ni ni ɓe aynu on. Est-ce qu'on faami? Ɗo ni ni. CNRD. Ɓe feeta ɓe haangaaka. Ɓe feeta ɓe haangaaka. Alaa wonɗo, c'est-à-dire, wonɗo liste noire ka pouvoir maɓɓe hewti communicant ɓe ɓen ka réseaux sociaux. Ka yehi ɗon haa ɓe fermi radio. Radioji yimɓe fermiɗi ka. Hein? Lamine Gracien, hiɓe wowlude. Tamba, hiɓe wowlude. Hein? Radio Espace, journaliste on no wowlude. Radio Fim FM, honto ɓe woni hannde? Hein? Journaliste maɓɓe, na hiɓe fof ɓe exili. Fof na hiɓe exil. Na hiɓe laawi. Kala sikkude ɓen watano jaɓude jooɗo to mbuuɗi jooɗo. Kono ɓe mari hakkille, ɓe mari conscience. Est-ce qu'on faami? Journaliste wonɓe Lagine ɓen, hein? Tata wonɗo ɓe, wonɓe yewtude konnguɗi, c'est-à-dire ɗuma ɓen, honto ɓen ɗo woni? Wonɓe winndude ɓen fewndo ɗo, ka page ji, ka studio, honto ɓe woni? Ɓen ɗon no ɓuri on intellectuel, ɓen ɗon no ɓuri on ganndal, ɓen ɗon no ɓuri on faamu. Ko noon to ɓe woni. Ɓen ɗon ɓe wowlata ko wowluɗon kon. Ɓe wowlaali ko wowluɗon kon. Ɓe liɓaali konnguɗi ɗi wowluɗon ɗi. On faami? Donc, so a yii mi expliquaniima, min mi wonaa mo ne ma, woɓɓe no inna min miɗo woni jaloux, wona mawɗo mela, miɗo woni jaloux pay, ɗum mi wonata mone Paykun Saare. Min si mi alaa ko mi ñaama, alhamdulillahi. Mi toraaki goɗɗo. Min si mi alaa ka mi waalo, alhamdulillahi. Mi yahataa ka goɗɗo. Min si mi alaa goɗɗum, alhamdulillahi rabbil alamina. So a yii lan on fotti an ɗa, miɗo waali ka yaasi, ma miɗo dari, ma mi alaa concol, ma mi alaa terte lan. Wattu on ziizan. On faami? Fewndo ni min golle ɗe mi gollata ɗen, si mi heɓa ko mi ñaama. Je suis fier de ça. Lakkere nde mi watta nden, si mi heɓa ko mi ñaama. Je suis fier de ça. Parce que mi alaa yennude goɗɗo fii yo mi ñaamu. Mi alaa sabotude goɗɗo fii yo mi ñaamu. Mi alaa waɗande goɗɗo naafikiyaagal fii yo mi ñaamu. Ko min woni gollande hoore am. Ko min yoɓanta hoore am facture ji an ɗin. Ko min woni vivande hoore am. Si mi nanngaama e ɗum ɗon, est-ce que a faami? Hara l'État on ari nanngi lan e hoore ɗum ɗon. Alaa ko mi justifie o. Ñande goo alaa goɗɗo yii fotta e an inna ganndo waɗno ɗum ɗo e ɗum ɗo. A faami? Si woɓɓe nii, si ɓe ari ɓe yii lan ka mi wonɗo ɓe ne, ganndo ko an nii. Menen men sika ko nokkel kaari wonɗa. Est-ce que a faami? Moi, je suis fier de moi. Faami? Je suis fier ce que je suis. Est-ce qu'on faami? Donc, le sujet là, moi, je n'ai rien à foutre.